bandiraɓe ko hesdi pul e nder ɓundu holko hesdi kadi hesdi ko motoji beteɗi super merveille taw addi ɗiɗo e ɓundu ko beteɗo Mamadou Mboderi Ly ngam ustanden caɗele men to banggue yangarta. super merveille ko motoji ɗaɗɗi jawɗi joɗɗi motoji tiɗɗi belɗi farnorade. super merveille ko premier qualité ɗi ganduɗa codaka jeere codaka bitik ala ko kanko yahani hoore makko ha to usine to o woytaniɓe caɗele ɓundunkoɓe ñande kala e sodde motoji ɗi tiɗani ɓen mbimo ɗum gasi ha laaɓi. ɗum noon bandiraɓe dogue law gila gasani jiidon e Tala Babou walla Dawda Souleymani Ban ɓen goni ko ɗo e Goudiri walla jiidon e makko kanko Mamadou Mboderi Ly omo tawe to Thiaski. super merveille ina tawe kadi to Tambacounda. Mamadou Mboderi Ly wi yiɗa tampinde on to banggue yangarta juɗɗo wadde kala to ɓurɗon ɓadade oɗon mbawi sodde ɗon codon marque original premier qualité tawa addi ɗum ko Mamadou Mboderi Ly ngam ustanden en jolde men. Pulaar ene wiya ko yooɗi ala e daranam. ɗum noon dogue law so tawi gonɗon ko ɗo e Goudiri jiidon e Tala Babou numéro makko téléphone ko 77 554 65 75 walla jiidon e Dawda Souleymani Ban numéro téléphone makko ko 77 612 45 98 walla jiidon e makko kanko Mamadou Mboderi Ly téléphone makko ko 77 865 69 80. bandiraɓe ko hesdi pul e nder ɓundu te haɗani ɗo wadde woto hay goto jaɓɗawede e super merveille taw ko marque keso pul premier qualité ko motoji ɗi ngala hay nokku so wona to mabɓe ɗo. bandiraɓe paamen super merveille ko kam yawri yolde.